monsieur Sow ça va bien aɗa selli mbaɗa tembe machallah alhamdulillah ko ɗo woni Diallo TV oui bien sûr ko ɗo mi sumno toon quoi ça va kam ça va bien e machallah mbaɗa tembe ay bisimilla machallah yo ça va alhamdulillah ayide bisimilla mani joguima weltare vraiment e garam non min ɓuri TV télé o yo vraiment mi yiɗi vraiment kadi min beltima e visite ma min ɓuri min sikkano o Diallo TV o ko ni wayi han ay ko ni de wayi mais ko c'est magnifique ni waɗi han machallah dole ɗe to tolni ɗo aɗa andi ko foti e Fouta jogade ko wiyete Diallo TV ko hunde jahlude yimɓe ɓe par ce que ma wiye Fouta wonko woni Diallo TV en korteɗa fama tan surtout ma min leydi no ummimi ndi souvent mbiɗa yeeɓa mi naata YouTube mi naata mi tawa tan Diallo TV mi yeeɓa golle Fouta e cosmuji gueɗe kewɗe théâtre en mi yeeɓen gayne goto manɗa on jaltini ko wiyete manɗa ko Ablaye Fall manen Jaw en ɓeɓe yewɓe affaire o yooɗi tellement ne fota Pulaar ne fota Fuutakagal vraiment mbimi ummo toon to leydi to mi ara ɗo waɗa visite Diallo TV wadde vraiment ko ɗum woni jaɓɓalam vraiment ko ɗum woni jaɓɓalam hannde ko ɗum woni jaɓɓalam vraiment mi weltima trop weltima mon ami way minen no feewi to jiita ɗo minen kadi vraiment koye darde yidde wadde révolutionné gueɗe télé ji Fouta hande o Diallo TV ne liggo gueɗe kewɗe affaire cosaan e affaire gueɗe ɗum ɗo yawma noon taw matériel o timmidaji mais minen force amen min jogui ko min mbaddade hen hamin mbawa hollude wonɓe caggal leydi ɓe e gendi men ka ewo ko kalɗa ko gonga aɗa andi neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri gendi muɗum saabu sa ala gendi ma anda cosaan ma anda iwdi ma ɗum a ala to paaɗa neɗɗo il faut anda ɗum ɗon kadi onon kon fotɓe wallede onon poti wallede mais holto dewɗa an hol so min mi liggima e téléji kewɗi kadi mi waɗi formation ngaji kewɗi e radio ji téléji kala radio mi mbaɗa men somi waɗi formation mbaɗa men tan ko 10 jours 11 jours après mi ƴefte mbaɗa jogui 14 diplôme fof koye formation ngaji ɗiɗon kemmi mbiɗa liggoye téléji mawɗi toon to Amérique c'est pourquoi mbimi ara mi walla Fuutankoɓe vraiment onon Diallo TV wallon ɗanmi ko wallu toon vraiment il faut wallon wayni miɗen kay vraiment to min goni ɗo hamin daari taw hamin daari komin jogui koko hen min daari hen min goni komin parɓe hankkadi ligganade Fouta o jaltinde ko woni hen ko kadi kala to min nandi cosaan e foof min hen min jahat min ƴetta min mbaɗa ɗum e Diallo TV pour yimɓeɓe mbawa yiide ɗum woy mi yii Amadou won omo yaade amiji makko kadi Amadou won konko mate o waɗi formation ɗum ɗo waɗi hen formation musidɗo ko des professionnel gonɗi ɗo omo foori ko des professionnel gonɗi an wonma ko hen way ko des professionnel gonɗi ɗo bon vraiment onon foori ha donc mi waɗi programme won bagage uji ɗi jimmi walluɗon toon mbiɗa andi oɗon poti jogade caɗele après kalna kam caɗele ɗe mi wawa andude e bagage mo mbammi commande o so haadema ko arde mi anda ko manquiri ɗon e tout ça et tout cela après mi wawa addorde hen ay par ce que minen to min gonɗo hamin cohli machine aji montage par ce que hande o élément ji ɗimin gaddata ɗi machine montage ay puɗɗima ɓurtude e machine amen oɗo doole quoi bon jiɗi ko machine aji ene wonde preneur de son uji micro ji ene wonde lumière e gueɗe kala kene yaade télévision hamin cuɓli ɗum ɗo e lacoste ɗi ganduɗa hoorema taw kala tomin jeehi kew ene ande ko Diallo TV woni comme tisete aji taw ko tisete original comme Diallo TV ala probléme inchallah mi waɗi bon bagage mo mbami programme mbiɗa wonde les vieux là jallankoɓe nen toon ɓe mbaddumi programme mi anda saɗa andi ɓeɗon ko wayno Fodie wonen ko wayno Bara Dieng ko wayno Bara Ñayen ko wayno Ya Thiamen ɓeɗon fof min ƴeftidi programme pour min ndenda min mbadda junngo woto min ndendina ɗiɗon bagage uji min mbawa wallude on kadi inchallah ɓeɗon ɓe mbimami ɗo ɓe mbaɗen juuɗe mabɓe non so ɗum ari kam vraiment ma ligguey o ɓeyɗo ma production o ɓeyɗo mamin mballu wonɓe ɗo ene banggue culture banggue théâtre inchallah aduna fof ne yeeɓona Diallo TV vraiment machallah machallah minen way wona yiide mbiɗa sikki kadi gueɗe ɗe ɗumini min ko Amadou Sow mbitemi en tant que animateur e Diallo TV
weltare vraiment dañde hoɓɓe tedduɓe waɓe no monni gara ƴeewa wade visité scène o quoi hande kam vraiment min beltima no fewi min beltima no fewi min mbiyetemi ko Samba Sall mbattoni haqqillaji moon tan quoi Samba Sall oui journaliste professionnel quoi wallahi professionnel vraiment toon to partout kala to jiyami tourna vraiment même suɓoɓe ɓe gatti hay sagaɓe mbi kam vraiment fuutankoɓe ko jogui ko haqqillaji goɗɗi quoi anda sa famille Samba lepte hawri kam Samba jirtuma muɗum yiiduma baba kam ko jiɗa ka gonɗa ala nangi mbabba hurmi leggal jorgal kon wona addiya ñaay wona aɗa ñammina wona aɗa yarna baba mi ko journaliste man gonɗa journaliste Samba ko journaliste yamata haalde maɗa nangi mbabba ɗa ciɗum galle aɗa foti nawde wawde aɗa haala ka journaliste non o ko journaliste professionnel wiya ɗum ba Samba ko mbattaɗo hen baba ngumi wadde journal on ton journal ji Jelle TV kan mi wadde ɓaɗi Jelle TV kan mi wadde lamɗo patron ɓuuri ɗum min ko ɗum ma guiri suma mbaɗa haala ma yaar jeen wawde ɗo foti nawde ɗum jooɗo jaɓal min iyan non baba mi ko woni wawde alma jo woni wawde non mi anda woni wawde Samba hollidin ko woni wawde ko aɗa nangi mbabbaɗo ko wiɗuma ɗacci ɗum ɗon a ñammintaaba a yarnataaba wonaɗa fina wonaɗa yaaha gese wonaɗa toppiroba e leggal jorgal bingal kon Samba rewɗo yimin ja rewɗo baba ɗo ko émission Jelle TV a fota natirde ande ganduɗo jagaye jambete holno waɗi émission o hayana monsieur wona noon o waɗi perkude mais Samba ummo tekketarede mais baba ama andi rewɗo non monsieur Bourmara non bandiraɓe ɓeɗo woni goppirte wonɓe Amérique wonɓe France wonɓe Espagne Turquie fof hamin mbiyo noon jaam Allah e moon to mbawɗon wonde fof hamin mbiyo noon doola amen ko mbaɗon abonné e chaîne o doola amen ko jeeɓol vidéo ji ɗiɗi keeɓa view uji par ce que hannde o banggue YouTube tawde min joguima darde vraiment ha darni oɗo chaîne hannde ko doole moon min cohli doole moon ɗe ko holɗum onon mbaɗon abonné mbiyon kadi onon yimɓe moon yo mbat abonné son mbaɗi abonné jeeɓol vidéo ji ɗi quoi ko ɗum woni doole chaîne o quoi hamin jiiɗi noon vraiment saaha foof yaade ƴewande on image uji mbaɗi fayida image uji ɗi jewnuɗon vraiment min gaddano on mbawon yebde ɗum mbawon yewtude on mi sikki kadi on jii hannde ɓeɗo gaari mbaɗi ɗum ɗo janggo e janggo Ablaye Fall ma artuɗo janggo e janggo Amadou Sow e woɓɓe fof ma gartuɗo e Jelle TV ma ceerno Lamine en ɗum ɗon foof kadi koye heblo mon tan min woni ɗum noon doola men ko mbaɗon abonné jeeɓon vidéo ji ɗi quoi on jarama Allah jarama on jarama merci